Banndiraaɓe sehilaaɓe, amtuɓe yeɓde Ayaw Pin TV, ɗo ngonɗon, eɗen ngoni ɗon kala, jam kisal wone mon. En njetti Geno, arden ɗo kadi humnude yaade hakkunde men e yeeɓiyankooɓe meɗen e winndannde men Njanngen Pulaar. No keewɗen wiide, en njetti Geno, jurumdeeɗo, jurmotooɗo, jaafotooɗo, waɗa wona golla jaɓe, laamɗo laamɓe e laamaaɓe. En njuuli e nelaaɗo makko, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kodda annabaaɓe, almaami nelaaɓe. Kono kadi en njetti sabuuji ɗi kala. Sababu woodde ko jinnaaɓe ɓe, yaaɓe e Allah fof to heddi yo duuso ɓooy. Sababu goɗɗo o, haa ngarɗen ɗo humnude yaade hakkunde men e yeeɓiyankooɓe men, nde walla Abdou Samba Diop e galleeji maɓɓe, calminaama, njuuraama. En calmini kadi joom galle o, miñi kadi mawɗo debbo e gorko, suka e mawɗo. En calmini ɓinngel men, hono Ceerno Abou Ba, mo ngannduɗaa so tawii won ko feewi heen walla won ko yooɗi heen, ko to makko to ummoto caggal Allah e naaɗo muɗum. En njetti kadi, en calmini ɓinngel men, musidɗo men, hono El Hadji Elimane Gaydo, mo ngannduɗaa e kala sahaa ina softi e arde waɗdude e men yeewtere Njanngen Pulaar. Ɗum noon, ɓooyataa, totten Elimane salmina banndiraaɓe, payne golle. Elimane, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ba Hamar, a salminaama, a juuraama. En calminii banndiraaɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi haa e caggal leydi. Kamɓe fof en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. Kadi en calminii Abou, kanko nanngi kaɓirɗe, en calminii mo no feewi. E kadi en calminii Jibi, kanko nanngannooɗo hannde noon kadi ko wii ko ngannduɗaa hoore maa ko tampuɗo. Ne waɗde en njettii mo no feewi. Kadi en njettii banndiraaɓe kadi, kamɓe fof e fadde ɓe yeewtere Njanngen Pulaar. Ɗum noon waɗde en mbiya kamɓe ne ɓe njaaraama. En kadi mbiya ko duwaa to daaka yo Allah jaɓan en. Ɗum noon waɗde ngannduɗaa hoore maa, ko ɓe nduwi ko fof, saro e aduna o, Allah adda jam e leydi ndi. No mbiɗa ni, salaade aadi ɓuri firtude aadi, en ngarti e yeewtere men Njanngen Pulaar. No mbiɗa ni, yeewtere men nde to yawtunde ko hiise wonno, hiise. Hannde naatɗen koye, ngarten kadi koye deftere Ndikkiri Joom Moolo, nde Yero Dooro Jallo winndi, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Noon waɗde no mbiɗen ni, ngol ɗo, no mbaɗirten ko par dame. Sen memi hiiso, ɗum kadi njuurnoɗen kadi defte taro ɗe, mbaɗen heen kadi naamne, jappuɗe ko aan. Ko adii fof, hoto men naatde e naamne ɗe, ma taran en. Tara, sen parii, naaten e naamne ɗe. Hannde naaten koye damal hare Gelaajo e Mberkeldi. Hare Gelaajo e Mberkeldi, ko ɗoon naataten. Ma mawɗo Hammaat taran en, ngannduɗaa hoore maa, sen parii ngaren e naamne ɗe. Taro ngo noon, yimɓe paama, sabu waasata taw won cooɗo deftere nde, ene aami, ene wiya mbiɗa jogii, ene wiya mbiɗa jogii, mbiɗa jogii, tan taw tarata. Sa tari, nden nganndataa kaddi ndi. Nden nganndataa kaddi, jogoɗaa heen welo welo, njahaa ƴettoyaa deftere ma, mbiyaa hannde ko ɗo ɓe taranno. Ko ɗum tagata ko mbiyata ko cakkude ñiklata defoowo. A jaaraama, Baaba Hammaat, bisimilla. Elimane, a jaaraama. En neldi duwaaw ceerno men, musidɗo men, hono Yero Dooro Jallo. Yo Allah wattan foftorde mo ngal ɓuuɓnu ƴiye makko. Eyyi, no mbiɗa ni, deftere makko nde, Ndikkiri Joom Moolo, nde ngannduɗaa ko kesi mum kadi kiiɗi mum haaleede. Hannde hare Gelaajo e Mberkeldi. Gelaajo Demmba ko moƴƴo, ko ɓii galo. Omo nehi, omo yankini, omo timmi gorko, omo ŋarɗi, omo weli ƴiiƴam, omo yiɗa, omo sembolini, omo ñawndi, o lolliri cuusal e yonteede. Waɗi sahaa, emo yeewtida e Hammadi jeewte surgaaji, o wi, "Kiƴam, suka debbo gooto ina wuro Aali, ina wiyee Billo Booli. Ko gite am ɗe e noppam ɗi puɗi e hoore am, mi yiyaani, mi nanaani hono makko e yooɗde e yonteede. Kala no debbo ina yooɗira, o ɓurii ɗoon." Hammadi wi, "Kanko e Kummba Demmba ko faɗɗi?" Gelaajo wi, "Holi Kummba Demmba?" Hammadi wi, "Kummba miñi." Gelaajo wi, "Billo ina waawi jaggude Kummba, sooda ɗum woroore wootere ƴakka." Hammadi wi, "Aan e makko ko faɗɗi?" Gelaajo wi, "Holi miin?" Mbimi hono o ala yiyaka. Hoto mi juutnane o, hono makko tagaaka e leydi he fof. Wona debbo, wona gorko, wona ko ɓenni, wona ko arata. Hammadi suumi hunuko mum, wi, "Wooro, o de ko joɗɗo, paɗɗuɗo Kumba Demba, kadi faɗɗuma. I, o ko jinne, o kay ala e sago mi yiya ɗum. Ko desaɗo?" Gelaajo wi, "Ko desaɗo. Ɗum ne, ko ɓii bappaño makko resimo. Kono tan jikkuuji maɓɓe kawraani. Na sikka dewgal ngal bonat." Hammadi taƴi konngol Gelaajo o, o wi, "A yii dey, hoto leeltinen. Njehen, njehen tan. Njokkitoyen balɗe maggal, ɓe ceerta, ngarten jooni. So edda makko timmi, nduttoɗen, ƴamoyen mo. O kay, alay sago ndesa ɗum, sabu ko onon tan poti resondirde." Gelaajo Jali wi, "Reen koy, galle maɓɓe o naatotaako, sabu ko ɓii galle mawɗo, keewɗo yimɓe e ngalu. Kadi gorko makko o koye ɓurɓe suusde e sembolinde limtete." Hammadi wi, "Kono o yooɗaani no maani?" Gelaajo wi, "O limtetaake yooɗɓe, kono kadi o soofaani no feewi." Hammadi naamndii hono wiyetee. Gelaajo wi, "O wiyetee ko Mberkeldi." Hammadi wi, "I, wooro, ko hulɓini innde Mberkeldi. I, mate embo waawi, mate o mawni no feewi?" Gelaajo wi, "Embo mawni no feewi." Hammadi wi, "E nde innde kay, alay sago joomum mawna, sabu ene hulɓini Mberkeldi." Gelaajo wi, "Giƴam, so goonga, billo ko jooɗɗo. E laawol am cakkitingol to wuro maɓɓe to, mi tawi mbo e tufnde maɓɓe ɗo. Embo wuppa kankoye denɗam en rewɓe. Min njeewti seeɗa, mbimomi so demminaare nde uuri haa leydi ndi soofi, hol sere ndimaangu suusi memde leydi, ko mi garoyoowo toon. O wiimi, bisimilla e wuro he. Njiɗmi haalandema ko mi jahoowo toon e ɗeeɗo balɗe ngam hawroyde e dewgal ɓii kaawam. So aɗa softi, ɗoftaami." Hammadi wi, "Mi jaɓi, mi jaɓi. Sa yiɗi njehen jooni." "Wooro, alay sago, o ko jiyeteeɗo. O kay, so neɗɗo yiyaani ɗum, wuuraani." Gelaajo wi, no Hammadi wayi o e heñoraade ni, yiide billo ni. O jali, o wi, "So aɗa yiɗi yiide mbo, a nawrat hoddu ma." Hammadi jali, wi, "Hoddu? Wona hoddu ndu tan yahata, wona hoddu ndu tan yahata. Moolo e baylol e buuba fof njahat. Haa arti kadi ko janngo njaheten." Ɓe ndutti ñalngu ngu ɓe njahata. Nden ɓe payi e hirndude. Gelaajo ina wondi e dimaaɗi ɗiɗi hono majji e mawnude e waawde dogde alaa e leydi he fof. O haɓɓi nguya, Hammadi haɓɓi nguya. Ɓe njaɓɓi e baylo sakke safiɓe, ɓe njooɗi e maama labbu. Tawi maabal ina sakki juuɗe. Ɓe kirndi, ɓe njahi haa ɓe njetti wuro Aali. Ɓe njippi galle kaaw mum Gelaajo. Hammadi ina heppa ko ɓe njettoto haa yiya Billo Booli. Joyo joyo fof o wuuro e Gelaajo, o wiya, "Mate en mbaawa yiide Billo e jammaagu he?" Gelaajo wiya, "Hoto heppu, a yiyan mbo janngo." Hammadi wiya, "Wooro ɗo haa janngo fof." Nden leelde jooni, ɓe mbertanaama suudu Samba Hammadi, hono denɗum Gelaajo mo ɓe ngari nootitaade dewgal mum o. Hammadi ɗaɓɓi yo addane hoddu mum, embo hoɗa, embo ɓaarna Samba e Gelaajo, kono ko Gelaajo o faanditi e jimol he. Jooni noon, mi haaɗa ɗo. So tawi aɗa jogii naamnde, ngara heen, après, njokken, inchallah. E ko noon, a jaaraama no feewi, Baaba Mat, e hakkunde Gelaajo e Hammadi. Naamnal men gadanal, holko Gelaajo yii haa ko omo haalana Hammadi? Eey, aɗa anndi Pulaar ina wiya wonde so giƴiraaɓe njiyondirii, ko heewi ina haaltee ɗoon. Gelaajo wii Hammadi ko omo yii to wuro Aali suka debbo ina wiyee Billo Booli, ko debbo jooɗɗo, ko jontaaɗo, kala ɗo debbo ina yooɗira, o ɓurii ɗoon. Ko ɗum ɗo Gelaajo haalani Hammadi. Eey, ko ɗoon. Holko Gelaajo jaabii mo? Nde o haalni mo habar nde, o wii mo hol, kanko e Kummba Demmba, hol mo faƴƴi? Holko Gelaajo jaabii mo? Eey, aɗa anndi ko Hammadi kañum naamndinoo Gelaajo. Aan kam, Billo Booli e Kummba Demmba mo faɗɗi? Ko ɗum Hammadi adi naamndaade Gelaajo. Jooni noon, nde Gelaajo wii wonde Billo ko, mi sikki addi wii naamndal. Ɗum woni naamndal, Naamndal, ƴeew naamndal tati. Naamndal ɗiɗi. Eey. Ko naamndal ɗiɗi. Eey. Hammadi wii, kanko e Kummba Demmba mo faɗɗi. Yaa, naamndal tati. E naamndal tati, holko tagi Hammadi suumi junngo e hunuko? Eey, Hammadi suumi junngo e hunuko, ko sifaa mo Gelaajo no sifori Billo Booli ni. Sabu njoondam muɗum. Ko ɗum tagi mo suumde junngo e hunuko, wiide mata o wonaa neɗɗo, ko jinne. Eey. Sabu kanko Gelaajo o sifiima njoondam Billo, haa haawi Hammadi. Hammadi suumi junngo e hunuko. Sabu nganndaa hoore ma. Wi o kay mata wonaa neɗɗo, ko jinne. Sabu Hammadi kanko e Kummba mo faɗɗi. O wi on waawi Kummba. O wi hay aan ne noon. Eey, o wi kanko faɗɗi Kummba, faɗɗi mo, te o waawi yawde Kummba, o sooda ɗum woroo e kadi o ƴakka. Eey, ko noon. Naamndal nayi. Gelaajo Demmba wi ko desaaɗo. Holko Hammadi watti heen? Eey, aɗa anndi nde Gelaajo wi wonde Billo ko desaaɗo, kadi ko dewgal enɗam. Kono kadi o wi mo ngal welaani. Ina sikka ngal fayi koye bonde. Hammadi heppi ko gasata wi, jooni alaa, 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 njehen toon tan, njokkiten balɗe dewgal ngal, so edda o joofi, kumanaa mo. Ɗum Hammadi jaabi Gelaajo. Hammadi kam kanko, Hammadi naati gila yiyaani, gila yiyaani Billo. Gila yiyaani Billo Booli. Eey, wadde Hammadi ko keñiiɗo. No mbiɗaa ni, giƴiraaɓe so njiidiri ma won ko, alaa e sago wooda ko njeewti. Alaa e sago. E naamndal joyi, holko jalni Gelaajo? Eey, anndi jalni Gelaajo, ko min cokki tan, min coori, won ko diwaa ɗoon. Min cokki tan, min coori, alaa, won ko diwaa ɗoon. Hammadi wi ko Hammadi wi ko weeɓi no feewi. Sabu galle Billo en ko galle mawɗo, ko keewɗo yimɓe, keewɗo ngalu. Joom galle o, joom galle makko kadi ko cuusɗo, cembolinɗo. Jooni noon so wi wonde tan yo ɓe njaha toon tan ɓe mbaɗa ɓe bonna dewgal ngal. Ɓe bonna dewgal ngal. So edda joofi noon o humana, ɗum weeɓaani haa ɓurti. Ɗum tagi Gelaajo jalde. Eey, wadde nganndaa hoore maa ko, omo anndi ɗum kam ko huunde yaawnde. E Hammadi fadaani haa edda joofa. Alaa. Eey. Eey, Hammadi naamndiima, holno gorko Billo o wiyetee? Eey. Aɗa anndi ɓe mbii ɗisoowo fenaande yiɗaa kooynotooɗo. Ɗisoowo fenaande yiɗaa kooynotooɗo. O naamndorii joom galle Billo o no wiyetee, ko yo taw wonaa gooto e ɓe o dañjunoo ñalaande, haa o dogi o yalti nokku maɓɓe. Ɗum tagi mo naamndaade holno joom galle Billo hono wiyetee. Par ce que aɗa anndi, won ko tagnoo mo yaltude toon. Eyi, ko tagnoo mo. Est-ce que wonaa on ɗon gorko woni e ɗeɗe julɗo? Jooni ko ɗum namdori. Bisimilla. Aɗa anndi Hammadi kañum jiyata ɗo, eɗen ƴoƴi ɗo jiyata mo ɗo. Eyi, Hammadi jiyata ɗo, mo ƴoƴi heesaaji, omo fewja, kono kadi omo fewjana hoore makko. Eyi, namdal jeeɗiɗi. Holko tagi Gelaajo e Billo Booli, holto ɓe njiyondiri? Eyi. Haa Billo bismi Gelaajo, holto ɓe njiyondiri? Gelaajo tawi Billo Booli ko tufnde maayo to wuppoynoo. Omo wondi e denɗiraaɓe makko, kanko Gelaajo. Woni sabaabu haa ɓe mbaawi yeewtidde haa bismaago heƴi heen. Sabu so wonaano ɗum, o dañataa fartaŋŋe no yiyndiri e Billo haa ɓe kaalda haa bismaago heƴi heen. O yaha tufnde tawi toon Billo, tawi Billo kadi ne wondi e denɗiraaɓe makko, kanko Gelaajo. O dañi no haaldiri e Billo. Eyi, wadde anndi mbi so a wertiima debbo, mbi so saɗa ƴeewa mate joomum fini, a weddoto ɗum huunde. So wedditimaama ngannda, yiɗi ko ina haaldo. Ina haaldo. So wedditaaki noon, saɗa waawi ndoga. Saɗa waawi ndoga. So a yiɗa fiyeede. So a yiɗa fiyeede. Eyi, a jaaraama. Holko Gelaajo haali? Holko Gelaajo sifi e debbo o, haa Hammadi ni wiya, "O kam so neɗɗo yiyaani ɗum maayat"? Eyi, Hammadi wiiri ko kala mo yiyaani Billo Booli wuuraani, ko sabu sifa njoondam ɗam Gelaajo sifi e makko ɗam. Sabu paygol nanalla o, Hammadi taƴnori kala mo yiyaani Billo, on wuuraani. Wadde o fawi nguurndam neɗɗo tan ko yo yii Billo Booli. Allah tan e sifaaji no Gelaajo sifori Billo Booli ni. Aɗa anndi Pulaar ne wiya, "Nanalla ine fooƴa, ine faya." Nanalla. Eyi, nanalla ine fooƴa, ine faya. Kaalɗo nanalla kam ko payka. Barka ɓellere. Eyi, eyi. Eyi, namdal jeenayi. Holko Gelaajo wi yo Hammadi nawor? Eyi. Anndi ɓaynata naalanke ko daande mum welnde, yaadoore e kolle buubaaji. Tagi haa Gelaajo wi Hammadi, so ina yaha, yo nawro hoddu mum, mate omo yaawa yiide Billo. Eɗen nganndi hakkunde rewɓe walla sukaaɓe e naalankooɓe. Anndi naalanke ene jogii ɓayre. Ɓayre mum noon heewi wonde ko daande nde, yaada e kolle e buubaaji. Kadi ko ɗum tan rewɓe njiiɗi e sukaaɓe. Ndeke noon so waɗii ɗum, ne waawi taw Billo yaawa arde, yaawa yiide ɗum. Ene yaawi Billo, kadi hay ɗum ne kadi ko nafa, eɗen mbaawi wiide ko intérêt Gelaajo. Intérêt, ayi jam. Wona haala muɗum kay. Gelaajo wi Hammadi nawor hoddu. Hono ɓe kirnday? Hono ɓe kirnday? Aɗa anndi, Gelaajo e Hammadi, ɓe ñaantiima. Mbaɗiima dimaaɗi dimi, kirndani wuro Aali, tawtoroyeede yannge. Kono e yiyoyde Billo Booli moƴƴo ngari jontaaɗo. Ɗum woni hankanti ko ɓe kebliima, ɓe mbaɗiima dimaaɗi maɓɓe, ɓe kirndi, ɓe payi wuro Aali. Jooni noon, ko golle keddiiɗe ɗe, aɗa anndi nde ɓe ngari haa ɓe njetti, hankanti Hammadi heppi, wi yo addane hoddu. Ɗo addana hoddu mum ɗo, wone hodde ina yima. Jooni noon jimol ngol Hammadi yimi ngol, yimanen jimol ngol, mate yimɓe ne keɗo jimol ngol. Eyi, ko aɗa anndi, o wi wuro Aali. Anndi wuro Aali minen to diiwaan amen to, wuro wooto tan ni wiyee wuro Aali. Ɗum tagi so o wi wuro Aali tan, minen o cikkata wuro mon. Cikkata ko ngon wuro. Eyi, a jaaraama. Eyi, Hammadi wi yo weeɗo hoddu ngam yiɗde yimde, mata ma yii Billo. O wi, "Yiɗɓe Allah, min de mi yeewaama. Allah yo ko itti mi yeeweende. Oɗon nganndi baɗɗo mi yeeweende. Koɗɗo ɓernde hatti mi ɗaanaade. Nawɗo ŋoŋɗi ɗaldi mi miijooji. Dogni waami gilli e nder ɓernde. Allah yo ko holli mi jontaaɗo. Mbiɗo yiiloo jontaaɗo. Kono yitere am hollaani mi. Hay jiiɗo mo haalanaani mi. Hay koode mi naamnii mi. Jooni heddii ko tiimooɓe. Ngare mballee mi yiilaade mo. Giɗel am yurmo mi peeña. Hay so a wirti tan ɓenna. Mi yiima ɓerɗe nde weltoo. Ko njiɗɗa fof mi yeeniima. Ndaa ɓernde am mi hokkiima. Yo ɓuuɓe no endu nenoy ma. So a yawi tan mi ɓeydan ma. Sa feeñi ñalla, sa feeñi ñalluɗa mbaala, sa a waali kadi ñalla, sa a ñalti kadi mbaalta. Ɓernde keppaani kaaɓaani mo. Ɓerɗe fof ngonti mbaɗon Allah. Ine ŋabba e piindi uurgol ma. Ɓernde am artuga pofta, o towi wona fedde men, so daki ɓernde tan fiindi, kono gilli ko peccaaɗi. A heewi gite am e ɓernde am, a wonti mbildi miijooji am. Hayyo lewru men feeñi, catal kaññe uurgol lati. Rewɓe mberte piindeeji, worɓe mberte salleeji. Seeda Allah a yontaama. Mbaydi ma fetti feri fiindi, fiindi e ɓerɗe yontaaɓe. So a feeñi yooɓe fof majjat, ndaro ngonta yeeɓooma ma. Sinno koode ine ngona cakka, mi ŋabba e weeyo mbiɗa renndina, mi teppo jaayre mbambuuri. Ɗo ko saɗi. Eyi, mi teppo jaayre mbambuuri. Junngo ñiiwa e hoodere edi. Mi loggo e daande jontaaɗo. Kono wutte mo paɗɗirɗa so aɗa looto ne a ɓortata. Jikku moƴƴo e neɗɗaagu. Taare maaɗa jontaaɗo. Ngo mooso ngal jaɓɓal, wiccu yooɗi ñembaama, ŋari yooɗi yeeɓaama. So jammaagu ngu jenngi, ko aan tan hoɗi e ɓernde am, hay gooto a renndaani nde. Yo Allah moƴƴu e kala jiɗɗo ma, o yurmo biiɗo amiina. Ko ɗo enen en mbi amin. Eyi, wadde enen en mbi amin. Wadde ko ɗo kaaɗeten haa heddo hiirde Hammadi e Gelaajo, mate jimol ngol ina yaltina Billo. Ane kam, ngol ɗo jimol kam wona Hammadi yima ɗum. Ala, ala Hammadi yima. Ala wona Gelaajo yima ɗum. Wona Gelaajo, wona Samba. Wona Samba. Ngol jimol kay ko Billo yima ɗum. Billo, jooni noon so Billo yalti, ƴeewen mata ma Billo, mata holno Billo heɓori yaltirde. Wadde wayno, wadde wayno. Ko ɗon a jaaraama no feewi, Baba Hammat, kadi en calmini kadi banndiraaɓe yoɓe ɗo e leydi caggal leydi kam fof ɓe njaaraama. Kadi en calmini kadi technicien men, ɓe njaafo, ɓe ngacca hakke no feewi. Ɗum kadi inchallah haa sahaa goɗɗo. Kadi ngaren kadi e fannu goɗɗo so Allah jaɓi inchallah. Kono ɗo, ko ɗo kaaɗeten deftere nde, eɗen mbaawi nde wonoya, hella wongo ngo wonoya hedde fodde tataɓere yeewtere nde ngartoyten so Allah jaɓi inchallah. A jaaraama. A jaaraama Elimane, kadi en mbeltaniima Abou Demba Ba mo ngannduɗaa gila kikiiɗe walla gila tan tisubaar, nani wonde korto korto mete golle ene njuɓɓa. Kadi en njetti, en calmini, en njuuriima denndaangal yeeɓiyankooɓe haa sahaa goɗɗo jeyɗo ñaawi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.